Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on juurama. En garti kadi e heblo hesso wonande wiinoɓe en jiiɗi janngude bindol pular. Alluwal mon nanɗon alkule pular mawɗe ɗe ko 32 alkulal ngoodi. Masɗe ɗe ko heen ngoni, ɗum wiyete laaɓɗe, ko heddi ko masirte masɗe ɗe. Masɗe ɗe ngaddira ko ha mbawa janngude, wadde waɗa ko laaɓɗe e muume ari ardi. Laaɓɗe e muume, so wiyama laaɓɗe woni masɗe ɗe, so wiyama muume woni ko masete ko. Wadde ɗe ɗo ngoni mawɗe ɗe, mbawa andude mawɗe ɗe, mbawa andude tokose ɗe. Wadde alluwal ngal ɗo janngata mbawa ngal, a ronki wawde ngal, ƴewata ko bawɗo ngal, o janginma hen ha jiita laawol ngol. Hay ɗo joni sa ƴeewi ɗo alkule pular mawɗe ko, hay alkule pular mawɗe ɗe ko hay 32. Ngal ɗo ko laamngal, ay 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 ngal ɗo ko laamngal. Ɗe ɗo mbiyete masɗe pular. Woodi ko a, woodi ko e, woodi ko i, woodi ko o, woodi ko u, ari ardi. Ɗeɗo masɗe noon ko ɗeɗo alkule so ndindi masete. So ɗeɗo 5 ngala hen janngotako. Jonoma janngoy oɗo, so waɗama laabi 2 mbawa ɗum fodde, wiyete ko a ma janngoy ɗum. Oɗo 2 mum mbiya e, oɗo 2 mum mbiya i, o 2 mum mbiya o, o 2 mum mbiya u. Wadde en paami hankadi a mawɗo, ba mawɗo, ɓa mawɗo, ca mawɗo, da mawɗo, ɗa mawɗo. ɗone e mawɗo, ɗo ko fa mawɗo, ɗo ko ga mawɗo, ɗo ko ha mawɗo. ɗone ko i mawɗo, ɗo ko ja mawɗo, ɗo ko ka mawɗo, ɗo ko la mawɗo, ɗo ko ma mawɗo, ɗo ko na mawɗo, ɗo ko ña mawɗo, ɗo ko ŋa mawɗo. ɗo ko o mawɗo, ɗo ko pa mawɗo, ɗo ko ra mawɗo, ɗo ko sa mawɗo, ɗo ko ta mawɗo. ɗone ko u mawɗo, ɗo ko wa mawɗo, ɗo ko ya mawɗo, ɗo ko ƴa mawɗo, ɗo ko mba mawɗo, ɗo ko nda mawɗo, ɗo ko nga mawɗo, ɗo ko ja mawɗo. Goɗɗum noon wiye koƴo mbowal. ɓe hen gaddi oɗo mbi ko qa oɗo. Qa oɗo wona pular, ɓe gaddi ko wiyete koƴo mbowal. ɗum saabi woni 32 alkulal janngetengal e pular. Ngal ɗo alluwal sa ɗiggini ngal, a wawi ngal, a sirti e majjere ko wiyete alkule mawɗe.
ko wiyete alkule mawɗe ɗo janngata tan mbawaɗe a wawa ngal ƴeewa alluwa ngal ƴeewa bawɗo ngal o holluma o janginma seesa seesa ha mbawaɗe haalde ha mbawaɗe windude kala ko winda ka janngowo kako jiɗa windude ka bindowo walla ƴetten alluji men e kuɗi men mbañitoɗen janggen ɗigga en donki noon ɗum ƴeweten ko bawɗo namde ɗemmo o haalanen en donki noon dañ caggito en noddu en e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggirɗa saggere ma nde cagguɗa a saggay noon ko ɗum jiɗmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo on jarama wassalahan